darani on ɗo tan Binta S Diaw caméraman ji am ɗi ko kayen goyri toon to Fulɓe TV ko min Binta S Diaw Bessel Media min gari ɗo yewtidde artiste mo gandanta ko pamaɗo tigui e nder Fuladu e nder leydi Gambia ɗo he kawte meɗen ɗe ko wiyete ko Sénégal mo famaɗo no bete e leyɗele goɗɗe e goɗɗe mbiɗa andi noon min gokkat ɗum lawol ngol tan o wawa salmodirde e jama o musidɗo ono mbaɗɗa mbaɗɗa ono way jam tan indema min ko Big Flow mbiyetemi Big Flow Big Flow eyyi mbiɗa andi ɗo hay cukalon koñ paami ɗon ɓa hay ɓiɗɗamo e andi homo woni Big Flow sa wi Big Flow tigui tigui Big Flow ko hoto najo Big Flow ko Sénégal najo from Gambia to Sénégal ɗo ɗo gonɗen ɗo han nder Saare Ngay ko ɗo mawɓe amen ɓe giwi ɓe jeeyi ɓe cincoy to wiyete Kolondi eyyi jonon Sénégal najo Gambi najo Gambi Sénégal to mbiɗa kala han haɗa e saare amen sa yi Sénégal kadi haɗa e saare amen machallah ɗo noon laaɓi miɗo andi ko Gambiyanajo ko sénégalais yo te noon wonani min weltare han ɗo saare ɗo gandanta ɗo wi ɗo wondema ko ɗon woni ɗo Djiya ko ɗon min goni han Saare Ngay ko wiyete Saare Ngay Kuɓel ko ɗon min goni ɗo ɗo Wulli is maɗum ko ɗon min goni ɗo ɗo Wulli West ɗum ɗon noon koye tundu Basse he ɗum tawa ɗo hen ɗumaninde tan natten e yewtere miɗo andi ɓay waktu ala artiste waktu foof miɗa andi ko hiro mango keɓɗa ɗo waktu foof e sattini ɗon dal hajuji ɗi kewi simi wiyama Big Flow tigui tigui an artiste yaji ko hono arde e maɗa artiste yagal ɗum kay noon ɗum ardi e am ni fayda e mimi anda mbimi ni tan fayda miɗo wawi wiide komi pinɗo tan ɗum ari yam eyyi saabu komi janggannoɗo université gartumi jangde ko mi voyage ha Maroc donne jangde namno kam toon hitande gartumi ɗo en gartunomi ko vacances mi toon holiday hanti koni jimi woɓɓe jima ni tan jima Pular minne guetimi hen seeɗa hanti tan noon ɗum yaari ni hanti noon Allah e waɗa e ñan fof heko Allah okkata kam e dow jimɗi am e jimri am noon yaari to gandanta wona jimri ndi tawmi hewndita wona toon yaari to sengo to ɓe kewi yarude to min Allah naɓirani tam toon Allah waɗi kam tan mi jimowo ɗi gandanɗa jimi si kala nanɗo ɗi weltoto ɗum noon miɗo wawi wiide ko Allah waɗi ɗum wona min saabu hanno tawirɗa kam ɗo ni a wawa andu boom komin haalta e cassette aji physiquement si a yii kaman kono noon e nder concert ha e nder studio e nder golle am noon ko Allah waɗiri noon yettere Allah e dow ɗum no fewi eyyi a wi wondema an tigui e hoorema ɗum ma jombili wono nattiɗa min so mbiɗa andi minen sa haalani min ɗum hay minen tigui ɗum jombilat min kono mi yinno andude tan an guila nattuɗa e musique e hikka ko duuɓi jeelu ɗum yara e duuɓi nayyi hay joyi nayyi hay joyi saabu ko 2021 e 2022 i naata dal duuɓi nayyi e jowaɓol ɗum natata e nder ɗiɗo duuɓi nayyi maɗum duuɓi joyi he oɗo musical carrière maɗa ko mbaɗɗa ko ɓoggi jeelu mbawɗa yaltinde si taɗa wawi manitade non mi wawa par ce que no mbimami nane ni tan mi gollirani hen golle kewɗe mi waɗirani ɗe pour comme mi waɗani ɗe d' abord comme album no artiste ɗi mbitani mbaɗani album ni kawridina son ji tan mbiya album par ce que nde pellinmi wadde album foof ɗon Gambie tinat Sénégal tinat Afrique foof tinat sabu han ko ɓuuri en heew wiite ko album tawana album fuɗɗori ko gila son ji jeetati ha yaari dow te ɗum kadi wonno yaltirte koye règle musical quoi sa aɗa yaltina album man wonno jaltirɗa ɗum waɗi min mi watta violé mi anda no mbi toon violé mi falota ko laawol eyyi kala ko mbaɗanmi no jangguirmi ɗum ni walla no ɗum foti yaaru ni ko noon tan mbaɗiranmi ɗum mi sonji beruɗi jaltinmi ka e carrière am musical ɗum mi anda eyyi ɗiɗo musique ji ma maɗum sonji ma ɗe jaltinɗa ɗi e media he kewɗi jalti minen tigui e koye amen juuɗe amen tiguima e goɗɗi minen ɗi ketto simin kettima ɗi goɗɗi ɗi leeɓi ɓanduɗi daroto an tigui ko hono ɗiɗo miijoji gardata e ma ha binda wono ɗiɗo jiɓɓi ɗi gandanta kala ɗo ɗi piyama kala ɗo ɗi kaala yimɓeɓe foof ko mbiyata waw oɗo e wawi ko noon kay comme no mbimi ni tan saabu ko jimɗi ɗi kalanmi ɗi miɗo wawi wiide ko Allah waɗi ɗum saabu hewɓe wonno miɗo janggi ɓe mbita komi bindowo kono producteur am o bo joguiɗo kam e production walla yimɓe ɓe jadanmi ɓe gandi wona mi bindowo d' ailleurs mi watta répété bon min simi heeɓi bi tan ko nder studio jahanmi komi wiya tan miɗo yiiɗi yimde ɗum hakkude debbo e gorko walla miɗo yiiɗi yimde o mawɗo
si mi yehi han ko noon jaranmi mi fijat mi waɗano wona wonti kala si mi yettima e studio an mi nanga e soɓe am hanti no yimete kala ko noon ko arta kala ko noon ardata sabu way répétition ni no tegata jimri ma haɗa wiya si mi yehi han ko ni e ni jimiranmi min ɗum fof ala hen kala ko miijimi komi jimowo ɗum si mi yehi nder studio an mi yejitat si mi yehi han ko goɗɗum Allah waɗirani tan gonga ɗon de miɗo andi hawnima tigui tigui han kay koko hawni tan naneten eyyi ha joni tan miɗen gandi jiɓɓe maɗa ɗi sukaɓe ɗi ketto mawɓe ɗi ketto te noon jimi ɗi jeehi international ha tini ha tinani kono noon miɗo andi ma caɗele gona hen ɗe gandanta jimo foof femtoto ɗen ɗon caɗele ido o an ko hoɗum tigui tigui ɓuurma tampinde o ma musical carrière he musique dal ko tampini kam comme caɗele no mbiyanmi no mbiɗani tan neɗɗo kala e golle ɗe gollata ɗe i hen jogui caɗele eyyi kono min noon caɗele am fayda he musique sabu min no mbiyanmi ni tan min simiɗo golla tan golle ko hoore am tan dardanmi kala ko kemmi hen mi yettira hen Allah te kala ko mi heɓani hen kadi mi yettira hen Allah ɗum waɗi ko ɓuuri hen heew mi fadani hen goɗɗum te kala ko wawi he am arde mi nanga mi anda ko Allah tan mi waɗani goɗɗum e goɗɗum walla ni en caɗele nde on hen jimri e miɗo wawi haalan e bow caɗele minen artiste aji ɗi foof eyyi sabu enen fulɓe han jimri meɗen i satti fuɗɗode nde satti sabu nde min puɗɗi ɗo jimri nde wawi wimde puɗɗimin jimri jinnaɓe am hewɓe ta belaka woni to nene woni to baba fayda miɗo wawi wide famille o fof ta welaka kono noon si tawi Allah hoddiri hunde an hanti nden hunde ko nande ma tan nde wona te kadi mi rewa hen mi waɗa lancé message goto neɗɗo si a jibini ɓiɗɗo si tan mbo ardi he lawol gotol ngol gandanta ngol ɗo si a yurnitima ngol lawol ɗo wawa bonnude ɓiɗɗo o wata tak haɗa ɗum falo he ngol lawol saabu arsuke ala ɗo woni ardata han miɗo wawi wide he dow golle ɗe min gollata ɗe wonko min pewnata ko hewɓe mbawa fewnu eyyi ɗum noon si tawi si wiyama e fuɗɗe tan si wiyama jinnaɓe ɓe ko maɓe palo hen sukaɓe ɓe han aduna ko saaha no mbimi ni tan aduna fulɓe ɓe no ɓe mbita mawɓe ɓe mbiya aduna ko yiilo waylo walla mbiyen aduna ko ñalngu e ñalɗi han ɗe golle ɗo ɗe jonti golle ɗe gandanɗa ko ɗe gimminta leñol ngol comme enon jojono mbattoni tan hanki han si a wiino jinnaɓe ma ka gudditowo télé haɗirani waɗira senan ɓe mbitama ko fuwi jokkuɗa sa daari han ko ɓuuri hen heew ko ɗum tardini enen fulɓe kala ko degginɗen wiite ko kecce kono noon ko ɗen kecce biteɗe ko kecce ɗe an degginɗo ko jiɗɗa ko an regginta ɗum ha ɗen kecce mbattaɗe jorɗe caɗele ɗe fayda e pulagu ko ɗum tan sa reggini ɗo hunde yimɓe ɓattiɓe ma walla jibinɓe maɓe ko ɓen gadotoma ɗum fuwinan si tawi noon wona a tiɗɗo ɓernde mbaɗa feere gaccita te si a acciti ɗuman pour gimmitoytoɗa ko an tan heddoto ɗon ta ɓen tampinoɓe ma haala ɓe ha waɗɓe ha gaccuɗa ɓe ta ɓen ɓe jooɗi ɓe ganda an ko ɗum jinnoɗa saabu ɓernde si yiiɗi hunde si toɓɓi hunde tan sago muɗum ko yo heɓ ɗum cegel on beltanama no fewi min tini noon a waɗi hiro toon to wiyete Kilonding min tini noon a waɗi hiro toon to wiyete Kolonding to gandanta ko toon woni cosaan maɗa maɗum ko toon ni joɗiɗa hiro ngo waɗi dillere minen ɓe kombo tigui min tini ɓay min jii vidéo ji ɗi TikTok ji he yaade ngoɗo hiro noon an hono jiruɗa yettere Allah ko mbimi ko tan golle moƴƴe si tawi haɗa ɗe waɗa kala neɗɗo moƴƴo yiɗanma he dow ko moƴƴi ko si tawi noon haɗa waɗa ko boni kala jiɗɗoma he dow ko boni ko andu ko neɗɗo bonɗo mi waɗi no mbiɗani tan jimi am nanɗo ɗum kala woni suka woni mawɗo fof weltoto en awa yimɓe nanɓe weltiɓe ɓe foof ɓe gari te woodi nanɓe kadi weltiɓe ɓe keɓani no ɓe gardi machallah mi weltima no fewi ɗo en kono mbiyanmi ni tan han aduna o ko pinal yaari sabu hono toto mbiɗa giwɗa Kombo babiraɓe am hono Bamol en hanti e kotiraɓe am Ciwto en ha Sadio en hanti e ɓe sukaɓe ɗo rewɓe ɗo ɓiɓɓe jamen foof ɓe giwno ɓe gari ñan hiro ngo nde saare nde gonɗa ɗo si a arino ɗo an ɗo saare ngay fayda hay goto a tawta ɗo saare eli ko noon ndu tunduɗo Sandugu o foof ko noon yimɓe giwi gila Guinée Bissau ha Casamance ɗo ha Koupentoum ha Dakar
e téléji gonɗi Dakar ɓe ngari ɗum ɗon fof noon ko yettere Allah ko mbiyanmi ko noon neɗɗo ko keɓɗa kala yettu Allah kadi jetta yimɓe regginɓe maɓe eyi yettere Allah no feewi sabu miɗo wawi ngo hiiroɗo en hono ngo min ko puɗɗumi yiide hiiro ko mi yi'ani ɗum miɗo wawi wi noon on ñan simi daari hoore aman simi daari ko ari ko an min hoore am mi sikka wona sabu am addi ɓe eyyi ɗum noon ko Allah waɗi ɗum wona min eyyi machallah hiiro ngo yaari no fotiri ni ɓay minen min jiino vidéo ji ɗi miɗo andi hewɓe ne gannino arde ɓe mbawano arde inchallah eyyi mbiɗa ñakere oɗon poti a inchallah mbiɗi ɓay no mbimi Baba Maal ni tan komin jeeyi ɗo tourné ko mbimi ɗum pulagu o en boye waɗe Sénégal Mauritanie nokku fof mbimi ɗum yo wat feere tourné ñagara o bo bokka nder Gambie sabu ko jimi pulagu nder Gambie ko mi yi'ani ɗum he pays ji kewɗi wadde noon minen ne artiste aji simin gimmini tan pulagu onon téléji ɗi onon wonɓe fulɓe he kala ko satti mbaɗe feere ha jon hen sabu Gambie miɗon weltani no feewi he pulagu mono ɓuri kam fof noon wele Gambie onon hoɗon jiiɗi ko gonɗon ko sabu laamu ngu ko ɓuri en heew han laamu Gambie ko ɓuri en heew feccere nde fof ko fulɓe ɗum ko nder Gambie tan woni machallah e onon ɗi téléji moɗon e radio ji ɗi festival ji ɗi mbatton sa konti festival pulagu batteɗo e nder Gambie an hono on wattake to Sénégal miɗo wawi haal noon yimɓe woɓɓe looɓira kono gonga ko gonga tan festival pulagu no Gambie waɗirta ɗum ni Sénégal waɗirta ɗum noon han sa yii hiroji kewɗi walla kala jali puɗɗuɗo ɗo immo hayta ko nder Sénégal an fayda ko Gambie mbo ɓurta heew sabu gay pulagu e gay dilli no feewi te hoɗon bokki kadi ko okki yimɓe ɓe cuusal pullo ko noon wayi si yi keɗɗo ɗum yeeso tan yahat kono ko hedde yeeso nde ko ɗum woni probléme a wi wondema gila puɗɗiɗa musique o ko duuɓi 4 aɗa yahana joyi ɗi miɗo andi noon musique fuɗɗi ɗi welani kono joom on heɓat hamme e nder duuɓi ɗiɗo naggam koye ɗum e ɗum kammami an he ɗiɗo duuɓi garoji ɗo ko hoɗum kammaɗa ma ɗum hotomin jii'ata Big Flo dal gila puɗɗimi hitande puɗɗimi premiére dande am no yimɓe ɓe naniri kam ni ñan fof miɗo wawi wi kala ñalande wona hitande de ko ñalande fof i ɓeydo sabu neɗɗo sita tan haɗa waɗa hunde haɗa hen yaari ɓernde lamde e cuusal hay goto wawama hen ruttude eyyi ɗo hay musique o no mbimini tan mi immoraki hen pour inde woodi yimoɓe walla waɗoɓe hunde mbaɗirta ko pour inde ala min mbaɗirmi ɗum ko pour he ɓernde sabu min bo jiita o koye leƴƴim ne'imi pular mbo kalanmi o e ari saaha simiɗo haala pular an hewɓe jalatam sabu ta pular o e kam saɗiri kono keddi min dutitimi gartumi ɗo gonmi ɗo mbaɗmi feere ha nanmi pular mbo nanmi o ko nanmi e musique ko noon hitande puɗɗimi musique o titi ta pular o mbo laaɓirani noon kono gila nangumi micro pular o ko ñan fof ñan boy ɓeydo wonneji mi haalat haalaji ɗi gandanta hay minta mi anda hoko ono haalnirta kam ɗi eyyi ɗum ɓeydo tan musique o si Allah jaaɓi eɗen ɓoyni e télé musique o mbo mbaɗanmi o mi ƴeftan mbo mi naɓa mbo internationalement inchallah ko Big Flo kemnoɗen ɗo han yewtere yaddude e fayda mbiɗa andi ko haali ko ɗo ko machallah haala ka yaari no fotiri ni tan noon minen tigui e hoore amen ɗum waɗani min weltare ɓay komin gimmi tan min mbimiɗen ɗum jiiɗi tan o jaaɓi machallah artiste ji goɗɗi siko ɗi nan mbiyama ko ma mbaɗa appointment wonani min weltare tigui ko Bessel Media e Fulɓe TV aranno on ɗo woɗɓe to caméra to ko kayen boni mbaalo e on ɗon Aliou kayen giwri toon to Fulɓe TV min Binta S Diaw ko ɗon ɗo Bessel Media giwrumi kono ɗo hen guddude tan min jinno mbaɗanamen acapera mi wura duuɓi giɗo min ko an jinmiɗo nde welmaki poɗami naɓoya laamu sogoyami ɓe coka kam duuɓi ɗum waɗatami acuma tawi yidde bonna haaju giɗo haajuji am boni ko yidde am sogatami mi mayate nder kaso ɓe ñawa kam tirbinal min ñawdoyat ñande jango ɓay ko toñɓe kam sabu yidde am ɓe cogirimi ko yiddam haali ko nga min so mi yiɗi mi ancata ko matan mi miijo ma
haray meɗen yetta tumtim fulɓe tv yanoɗo ɓe ɗon ɓen fof woni Abdoulaye Mballo Mamadou Aliou Diallo mi jeetani e Binta Bessel Diallo mo annduɗa kañum kadi wallitikeɓe golle ɗen meɗen yetta noon Samba Galadio Mballo ha France mo annduɗa kanko tampiti fulɓe tv e jarama ko jokkuɗo men kon komin musidɗo on Kadidiatou Diallo. golle fulɓe tv laatake golle moƴƴuɗe jogiten fulɓe tv